Yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Bamako lamorde Mali kon waktu yoni to Kucala to mofti e to segu hakkodere leydi ndi. Ahmadou Barouba RFI kabaru herido situation ɓe gonɗi en joni o kam min tampi min gaaɓi tampere so wona ɗiɗi kay goto fof tampi goto fof haawi ɗum tedduɓe heeɗiɓe on paami hannde oɗo subaka alkamisa toɓɓere ko wotere ko alhaali Mali jewteten leydi ndi no ŋakkira carburant gila jonte gila Bamako lamorde nde ha yetti mofti Ségou walla Kucala e guure goɗɗe hakkodere leydi ndi dande ko wotere min tampi min kaaɓi golle dartima faggudu lofi gila e ya garta ha e station ngaji kuɓɓam rewde société ji hewɗi ɓuuri lewru golle no darti e ɗeɗo banggueji foof ko ŋakkere kuɓɓam nde meeɗa yiyede e saabi ɗum hooreɓe leydi ndi galana ɗum feere tafon ko wona torade ɓiɓe leydi ndi ustugol ya garta mabɓe ko holɗum nde fedde kuliyankore jeni woni e ɗaɓɓude si nde satto nde juuti ko holɗum nde battinta ala ko humpata on e oɗo kabaru e nder silmaji sappo e ɗiɗi ma en keɗo seedeji kewɗi hertoriɓe o alhaali e jiyande ɓiɓe leydi ndi tedduɓe bisimilla mon on calminama on juurama hande ko alkamisa balɗe jeegom lewru sappo e goɓɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi bisimilla moon e oɗo kabaru keeriɗo leydi Mali no wondi e ŋakkere carburant sattude gila balɗe kewɗe joni Bamako lamorde nde no woni e caɗele tiiɗuɗe yimɓe hewɓe no tawa e leydi station ngaji ƴewtude carburant nde ŋakkede battini gurdam ɓiɓe leydi ndi golle kewɗe dartima e nder Bamako kono kadi e nder leydi ndi keɗoɗen ɗo goto e ɓiɓɓe Mali tampuɗo e oɗo alhaali min keɓata wadde déplacement amen donc haajuji wawa biltade golle hoore mumen ɓe keɓata yaade laati sababu ka saɗɗa warɗi amen o darnugol golle amen saabi carburant kay vraiment tampina amen e min kaaɓi ɗum saabu so wama golle amen ɗe ɗum min kaɓɓi hunde amen fuuɗe ɗum lori ɗum tara yafade so gonga o situation ɓe gonɗi en joni o kam min tampi min kaaɓi tampere so wona ɗiɗi kay goto fof tampi goto fof haawi ɗum gila jonte kewɗe ko diwanuji nder Mali ɓurno fou tampude ɗe ŋakkede kuɓɓam ha tengti noon e diwe hono Ségou sans mofti e Kucala kono gila e darorde lewru sappo ɓuuru faltinu ndu Bamako lamorde nde ina wondi e caɗele batte sarɗiji kuliyankoɓe pawi e nder ndi leydi e o saaha faggudu e gurdam Bamako naɓe ina satti tigui jantore olel tal hoɗɓe e Bamako hande yoga e mabɓe ina jeeye e gori to jeeyirɗi kuɓɓam waktuji kewɗi donc hebde ɗam hayso tawi camion ngaji kuɓɓam e ɗoftugol kono Mali ina nata saa e saa foof e nder lamorgo ngo gargol majji ina mawnine no fewi kono ɗum yonani Bamako e wiide anduɓe hewɓe camion ngaji 250 kuɓɓam ñalawma kala yonata gaga ngakkende kuɓɓam hono gasoil e essence ko gaz wonti hunde sattude kono kadi saɗde coggu kuɓɓam ɓeydima no fewi ko nonne kadi jobdi ya garta e nder société ji kewɗi keeriɗi ha e ɗi laamu ɗi lelgol walla ngakkende gollotoɓe addaniɗi ustude walla dartinde golle to banggue nguura coggu kecci ɓeydima nder lamorgo ngo saabu pompe ndiyam guese ɗe kuɓɓata kono kadi ɗi kecci donkini yeeyoyede to nokkuji goɗɗuɗi guese ɗe nde wonno otoji dogata fewnoɓe mburu feccere nde uddi gollorɗe mabɓe to Bamako hayso tawi hay goto miijaki wonde kuliyankoɓe fedde jinim ina mbawi yande e mabɓe haɗani peeje jihadiyankoɓe ngam bonnude faggudu leydi ndi gaddi kulhuli mawɗi ha tengti noon eko jogori arde janggo ko ɗum waɗi Bamako naaɓe hewɓe puɗɗima moftude nguura waɗi silmaji ɗiɗi en keɗima seede Bamako najo tampuɗe alhaali kono wona kanko tan nde ŋakkere carburant tampini ɓiɓɓe leydi ndi foof ala ko saabi ɗum ko wona golle kewɗe joni jowiti ko e courant na mbiyene kuɓɓam so ɗum ŋakki golle dartoto ɗum waɗi ɓesguji kewɗi no e caɗele hoɗuɓe Bamako ɓe jokkodirɗen e muɗum ɓe jiiɗa inde mabɓe yaltine e ciftini caɗele mabɓe keɗoɗen Problem carburant kay waɗi ralentir activité ngaji kewɓe ha sabde min tilike wadde 13 ans fam heɓan waɗa déposé pour que procédure séquence fuɗɗe to nanngam papier ngaji kamɓe ɓe jahata golle mi laddi ɓe ɗum kamɓe keɓai carburant sawɗi ɓe jahata golle en foti 3 semaines hande mi ronki wadde gollama yaafa bar sa courant wala soudeur ne wawa waɗede so courant wala groupe électrogène ko min jogui ɗum fa min gatta carburant min gollira ɗum ɗum min keɓata carburant wona hono cogu mum ngabbide carburant hala a yiita e guite ma haala wana mbiya soodo hande ɗin wayru gollude ana foti yontere ɗiɗi min keɓata wadde déplacement amen donc haajuji wawa biltade golle hoore mumen ɓe keɓata yaade laati sababu ka saɗɗa warɗi amen saabu mine jikka amen e golle amen min pawi golle amen min keɓata wadde joni no min kani wadde ni saabi carburant o woni jontere ɗiɗi joni min keɓata gollude e fewi hunde hande golleji ceeɗu ko gaɗam fuu dari ken sawi mo yahan luumo caɓɓama kakiji gara cottaya neldugol kakiji mum kalis mum hoya